Amadou Moussa Anne. Musidɓe tedduɓe on calminama on bismama e roɓindu jayndeji e oɗo subaka no goɗen wadde kala subaka en garate jayneji ɗi kono noon hade nden ko andinde bandiraɓe holko jayɗe ɗe dawri e oɗo subaka altine 17 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jayɗe ɗiɗi Sénégal ne wayno gaari koye o campagne gonaɗo manam politique rumo sumgoji ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi candidat ji gonɗi e nder leydi Sénégal moni foof ina ƴama hakkillaji ɓesguɗi ɗi puɗɗortoɗen ko jayde enquête e oɗo subaka nden jayde ne wayno ari koye on campagne ɓe mbi ko Amadou Ba kañum tan hande huccidiri on ɗon coalition Diomaye président la guerre ouverte manam ko ɗum haare nde ganduɗa nde hankkadi ne udditidi Amadou Ba ina wayno tan holliti wonde on ɗon Diomaye président ɓen ɗon yimɓe de ina wayno ko yimɓe aventurier ɓe ganda hay hunde ɓe mbawa hay hunde e to banggue gueɗe l'État ɓen ɗon noon kalfintaki leydi e wiide Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye jabti e nder ɗin konnguli fewde on candidat coalition Benno Bokk Yakar mo wi wonde ko fonctionnaire milliardaire manam tan ko fonctionnaire milliardaire mo ganduɗa ko spécialiste to banggue guyka koppereji en tout cas ɗin ko konguɗe mo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Faye gam jabtade mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo hono Amadou Ba Ousmane Sonko kam ne suuti hen konguɗi wi ko hay hunde ko Amadou Ba wawi waylude saabu aɓe gandodiri kamɓe ɗiɗo ɗin konguɗi woni ko yaaja nden jandi witede enquête besbi le jour natiri dingiral e oɗo subaka hande ko on ɗon duel ɓe mbi ko nden haare hakkude Amadou Ba e Diomaye o ɓe mbitante ko en fond commun ɗum ɗon woni ko jeyanenkoɓe garti ɓe mbitande ko ɓen les inspecteurs goto foof tan oɗo saaha hande inana eto wadde imposé débat e nder dingiral dawrugol ngal ha tengti o saaha campagne gonaɗo Diomaye e nder on terrain conquis to Ziguinchor mbitandi o wi kanko Bassirou Diomaye Faye ko on ɗon capital walla ni on ɗon gonu wuuro Ziguinchor ina wano wonde capital économique et culture wonande leydi men Sénégal e wayno noon o waɗi défier on candidat Benno Bokk Yakar e woɗɓe kala nde waɗata ko wiyete ko déclaration de patrimoine manam haalde ko yitti ko e jeeyi mumen to banggue coppere Sénégal naɓe kala ganda ɗum kona ɗum ko Amadou Ba arti jabtade Bassirou Diomaye Faye koɓe mbi ɓe mbayla kalis Sénégal woni mone e on ɗon capital du sud o witande ko Sonko e Diomaye ene wayno puɗɗima kadi ha joni wonde ko yitti ko e bone ndi leydi Sénégal ɓe kolliti komo leydi Macky Sall ma tello e boli ɗi e oɗo altine hande gam takkade sara on candidat muɗum ɗum jogori fuɗɗade ko oɗo altini ɗin konngudi no jirɗon ni no tawe e hello jeeɗiɗi e jeetati nden nden jayde witede besbi le jour jaydi le soleil guendire nde wi ko campagne électorale gam présidentiel ɓe mbitande ko la dernière ligne droite e oɗo nde yontere wattidi nde woni yontere nde ganduɗa nde ko yontere ɗin candidat ji gam mbawa ƴamde hakkillaji ɓesguɗi ɗi programme et promesse des candidats manam ko yuti e eɓɓoje kono kadi e kunali ɗin candidat ji Serigne Mboup kañum waabi ko caggal plié gam wadde dirigé woni ɗowde leydi Sénégal Khalifa Sall kañum ne wi ma wat Kaolack on ɗon up économique nokku mo ganduɗa ko nokku faggudu Malick Gakou wi so subama tan ma war renégocier ma yewtide haltide contrat ji kewɗi to banggue awo kam e min wondude e pétrole Idrissa Seck kañum wi koyɗol muɗum ko artide ɗo coupe du monde de football tawi noon ko sukaɓe jogori ɗum tambade Amadou Ba wi kañum ni inane heeɗi Sénégal naɓe oɗo saaha temedere capan tati observateur ɓe seeɗa yawo tawi koye gardagol Ibrahima Agbola Gambari kono ganduɗa ko kañum tigui wonno mennoɗo wonde secrétaire général tawi mbiyen o meeɗino wonde secrétaire général walla dewɗo e secrétaire général fedde gotago windere nde kanko ardi on ɗon mission d' observation mbo seeɗa yawo fodde temedere capanɗe tati bani adama tawateɓe ɗo e nder leydi men Sud Quotidien et au subaka kam naari ɗin sumgoji présidentielle du 24 mars 2024 ɓe mbi tan ne wayno ko la ligne droite kamɓe ni ne wayno tan ko ɗum hunde nde ganduɗa nde ko ɗum semaine battidiɗo deuxième et dernière semaine de campagne électorale gam arde e présidentielle 2024 lomto président Macky Sall mbitande ko ɗin candidat ji oɗo saaha hande ne jokki lelnude programme uji mumen hewɓe noon ne wayno mbaɗi capté maximum tan ko hebde daade ɓesguli ɗi tawi ɗin ɓesguli fotɓe wodde tolnima e million ngaji jeeɗiɗo e temetere capanɗe jeegom e goo ujunere poyi temedde jeetato capanɗe jeegom e nayo ko wiyete chiffrage ɓe ganduɗa ɓe ko noddaɓe gam mbawa tigui ha joni
etade subade horejo leydi ben jaynen ko be kamne ngati ko den limore din kongoli sifaji kala ina tawe den jayde Sud Quotidien jayde le véridique news e do subaka hande kamne arti e on don campagne électorale be bitande ko wodi yimbe egobe ena tawto on candidat Benno Bokk Yakar kono kadi rencontre dum don woni clé e on don succès campagne bo Amadou Ba woni hebde odo saha sabinan jane ko be bi ko la campagne d'Amadou Ba prend de l'ampleur woni tan on don campagne de ina beediya fayudinde so tawi en kutri mi gol don kongol dum ko tiagal yoga yimbe ne gegg e nokkuji mumen ina tawta on candidat coalition Benno Bokk Yakar kono kadi e den potirde gandade o mo yidum e terrain ji be garti ni e ko yiwiti e ngal potiral walla soutien mo ganda ko Samuel Sarr kono kadi e ganda kam tigi woni potiral makko manam ngal kawral ngalo hawri e Khalifa Sall tonto o weli ngara hanki do be jabbondiri kambe dido kala kono kadi jane ko be garti e on don meeting makko tonto nord woni rewle du Sénégal do Abdoulaye Daouda Diallo Racine Sy kolliti ha joni on don engagement mbo jogani on don Amadou Ba ngam din sumgoji présidentiel tijari din ko ngodi karena tawi nder den jayndi witende le véridique news exclusive ko jayndi wite non den jayndi arti on din sumgoji présidentiel du 24 mars 2024 les folle manam kudum ha joni mbiyen kewendi jamanu woni ko teska on don candidat Benno Bokk Yakar Amadou Ba be mbitande ko sowi diwi darima e dow worgo leydi Sénégal e odo saha non o yerbini kadi tonto funnangue leydi ndi o tindi ko tonto bangue centre woni diwan hakkunde leydi Sénégal manam jane ko be mbitan kala to Amadou Ba rewi ina wayne ko kewendi jamanu woni ko teska ton jabbima kono kadi rewi tiagal makko tonto Kaolack Nioro e Gossas ina wayne tan nana pari ngam jabbade e odo altine hande Amadou Ba responsable uji di ngandadi ko Benno Bokk Yakar ngummima darima kucce terrain o ngam wadde ko wite ko ba le rappel mbele tan neddo mumen wona wawa tigi subtede dès le premier tour en tout cas jane ko be garti en kono kadi be garti on campagne électorale tonto Kédougou be bi ko jabbungal patam lamiwal woni ko maire mbo on ngon wuro witengo Kédougou Ousmane Silla ina wayne tan jabburi on don Amadou Ba jayndi l'indépendant e odo subakande wi kon campagne électorale Tambacounda Kédougou wili ngara Kolda Amadou Ba ne wayno fait le plein kalto rewi tan ina wayno ko jamanu kewdo woni ko teska ton ko kewendi yimbe marime Tambacounda Kédougou wili ngara e Kolda Amadou Ba ne wayno be mbitande ko jopimo opposition o wi ko ndi leydi ne wayno resndetaki ben yimbe ganda be ko aventurier be ganda hay hunde eta bangi gede eta din ko ngodi Amadou Ba ina jaaji e helle mabbe tati nder den jayde witende l'indépendant li quotidien jayde groupe origine SAND e odo subakande kamni arti ko yiwiti on don bilan ko mbiyata bilan en mi parcours limore ngandande ko yontere de campagne et oui le directoire de campagne on don Amadou Ba ene wayne ko dum yontere ngandande ko yontere fatam lamiri wonande kanko on don coalition ben on don gardido wala ni candidat on coalition Benno Bokk Yakar ene wayno ben don leader uji benno kanyumen kala kesdiri ni holare mudum den jogi e on don Amadou Ba jayde las quotidien ina wayno ha joni kam ne arti on don candidat mbo Amadou Ba mbo be koliti wonde kam buri teskere nde yontere to bangi kewendi jamanu mobilisation Amadou Ba be mbi ko yaltini cegeneji bowal o wi ko jomay walla jomay kanyum ni ne wayno wadi promet hunima wonde ma waylu koppereji kono kadi wayla lamorgo ngo itta dum ga e Dakar naw dum tonto wuro wongo en tout cas dum woni ko jayne ko be mbiri o wi non ko kanko Amadou Ba beedo de kadi puddima wonde cadele tampere wonandi be sunguli leydi Sénégal le odo saha hay be cuata wa hay gaynude jaltude kaso kadi e ben paggito bondi ngam faw dum kadi e do be sunguli leydi Sénégal gile tuma muya hani e fawde hunde e guri be ganda be ko yimbe burbe labde e mabbe so tay defti ko ngude be ganda kam woni Amadou Ba jayndi Vox Populi kam ne arti on don dernière ligne droite e on do campagne électorale mbitande ko holtan ben don polytechnicien pibiri waylude leydi Sénégal ben me ganda wona yimbe wonnobe dawrugol to bangi golle kam ni e jangde mumen kono
hande o nana tawe e nder ngesa dawrugol ba ɓe non di holtan pibiri waydu leydi Sénégal ko wayno projet ɗi ganduɗa ɗi ko société o candidat biteɗo Déthié Fall gartuɗo e toɓɓe kewɗe tawi fandare nde so tawi suɓama ina yiiɗi o waylude leydi Sénégal Idrissa Seck kañum ne ɓe mbitan di ko adi fof fawi yesso ko wiyete ko homme d'état tawi ko homme d'état mo ganduɗa ko expérimenté ganduɗo kala ko fati banggue faggudu kono kadi andi holno laamu ɗowrete. Anta Babacar Ngom wi kañum ko debbajo mo ganduɗa o baɗo ko wiyete ko incarné woni incarnation des ambitions des femmes et de la jeunesse on gorka on debbajo wi kañum ne ko candidat mo ganduɗa o hande ina hokka sukaɓe ɗaminare hesere kono kadi ko yewti e ɓen ɗon rewɓe on debbo ni ina wayno ina e nder campagne e oɗo saaha e nder leydi Sénégal. Pape Djibril Fall kañum hunanima Sénégal naɓe gurdam moƴƴam gurdam pattam lamiwal ko wayno Ceerno Alassane Sall kañum ni ina wayno ɓe mbi tan ko holliti yidde muɗum ko wadde ko wiyete ko hôpitaux mobile tawi ɗen cafrirɗe ɗum gummoto koye guure mawɗe ɗe tawoya zone uji ɗi ganduɗa ɗi ko zone uji enclavé nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko jokiɗi kanko Ceerno Alassane Sall ne wayno kanko ne o wonno ko e nder jokli Sénégal toon to rewa leydi ndi. L'Observateur groupe Futurs Médias nde kañum won ko teski e oɗo campagne électorale ɓe mbi ene wayno tan ko sukaɓe e nder oɗo campagne ene wayno ko enfantillage des politiques cukagu e nder dawrugol ganduɗa ko ha joni opération gam wadde charmé woni tan étade tigui wiyede on ɗon neɗɗo ne ɓaadi sukaɓe sabi Dianékoɓe ɓe mbaɗi ko natta ɓen ɗon tato ɓe ganduɗa ne ƴetti sukaɓe ko ene Malick Gakou ko wayno omo ganduɗa kam woni Ceerno Alassane Sall wondude Aliou Mamadou Dia ɗum ɗon woni ko Dianékoɓe mbaɗi yesso e ngal ɗon natal goɗɗum ko tawete hen ko PDS e Benno Bokk Yakar les tractations ɓe mbi tan di ko hewɓe darimi oɗo saaha ne mbaɗa ko wiyete ko médiation woni kaldigal gam kandollando wiyete ka ha joni PDS ina tawta Benno Bokk Yakar ɗi sungoji tijjaɗi ina tawa hen ni notable uji ganduɗa ɗi ko PDS ɓe garti kadi e rôle woni juuɗe ganduɗa ɗe ko Macky Sall ina tawe ko yiwti on ɗon médiation gam ko yiwti e on ɗon ɓen ɗon PDS ina tawta ɓe ganduɗa kañumen goni wiyeteɓe hono Benno Bokk Yakar. L'éveil quotidien ko jayni wiyete noon e oɗo subaka nden jayni kam ni arti koye administration moderne et non budgétaire walla non budgétoire en tout cas so tawi en tungnimi ɗin konguɗi ɓen jayni en koɓe kolliti wonde ko Anta Babacar Ngom kañum tigui fixe ko wiyete ko priorité o joppima lawol makko e oɗo saaha kanko on ɗon debbajo ni ene wayno ɓe mbi o holliti wonde so tawi o laamima mo wat ko wiyete ko administration moderne tawi ñamata copreje no fewi ɓe garti e on ɗon prochain quinquennat so tawi Amadou Ba suɓama wi yidde muɗum tan ko wadde créer 1 million d'emplois woni million golle sukaɓe Idrissa Seck toon to Parcelles Assainies o wi ko nden e ɓoore makko pacte ene wayno tan maɓe ndeglu maɓe cafru dendagal caɗele Sénégal naɓe gondi e oɗo saaha Ousmane Sonko toon to Casamance o wi ne wayno tan ko ɓiyon arti nana huccitemo e oɗo saaha ɗum ko goɗɗi o surno toon to ganduɗa kañum tigui woni Kolda walla mbiyen toon to Ziguinchor to tawano Mamboy Diawo ina tawe toon to le Bol ene wayno noon wiide makko tan e oɗo saaha hannde ala ko woni fandare makko so wona sembitinde ko wiyete enseignement supérieur jangde toon toon to diwan mbo Diourbel. Walf Quotidien kam natiri dingiral koko wiyete ko ha joni wadde juuɗe mabɓe e nder on ɗon campagne tawi kadi koye on candidat ɓe mbi ko Macky e Sonko ultime duel hollirde won tan ko Sonko dariɗo hande kam ne telle terrain o Macky ene faɗa hande e nder terrain gam nangorande mo ganduɗa kam tigui woni hono Amadou Ba ɓe mayni kadi ɓe mbi ko jabtima Ousmane Sonko o wi ko ndi leydi no wayno tan resdetake ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa e hunde yimɓe ɓe ganduɗa kadi ala ko woni gooƴe mumen so wona bonnidde kono kadi e ñingde e ɓesguli e campagne toon to Diourbel Anta Babacar Ngom e wayno hunima ma addan Sénégal naɓe ko tolni e million ngaji 5 golle woni 5 millions d'emploi kono ɗum politique et développement Mamboy Diawo wi tan de koɗo saaha nde jiddi muɗum tan ko waylude hono on ɗon visage woni e yesso leydi Sénégal réforme to banggue ko wiyete territorial et administrative Serigne Mboup yidde muɗum kamne ko wadde ko wiyete ko wadde créer ko wiyete 6 pôles régionaux.
Rewmi quotidien ina wayno kam narti Amadou Ba mbi ko suuti dande dow fewde yoga e candidat wi wona candidat ji nanɗo nder leydi ndi koɓe di danger wonande leydi ndi manam ko kulhuli mawɗi leydi Sénégal ɓe gonani ɗum so tawi ɓe gaari pouvoir en tout cas ɗin konnguli o joopi hen ko ɓen on candidat Bassirou Diomaye Faye ne wayno ɓe garti e on ɗon ngal jaɓɓungal ngal gandangal ko jaɓɓama toon to AKPS Parcelles Assainies Idrissa Seck ɓe mbi ina wayno tan ko hunima ma artir jaam duumiɗo kono kadi o waɗi aduɓe o mo ganduɗa kam woni directeur de campagne makko biyeteɗo Madane Kane. Jayde Le Quotidien kam nerti e on attaque ɗen biyoji hakkude candidat ji ɗiɗi Benno e coalition Diomaye président e mbi ko ça vole bas ne wayno ko Sonko wi ko Amadou Ba ina wayno tan waɗi kala peeje beele kanko e Diomaye ɓe mbasa yaltude e kaso. Amadou Ba noon jabtiɓe ɓi wonde gande koye ɓeɗo koɓe danger wonande leydi Sénégal ɗin ko woni tawe hello jeeɗiɗi e nder nden jandi witende Le Quotidien. Stade Quotidien ko ɗon natirten jayde meɗen coftal balli jayde nde ari koye matteji amicaux e stage tonto Amia e mbi ko baroɗe ɗe ma puɗɗo golle oɗo altine hannde on paami noon ko on regroupement Sadio Mani ne wayno kañum adi yettade toon to Amiens on ɓiɗɗo leydi Sénégal naaje petto toon to Arabie Saoudite janenkoɓe garti e Fodé Ballo-Touré Mamadou Lamine Camara ɓen ɗon gañima saabi noon ɓe mbaɗama déclaré forfait Aliou Cissé ene wayno noddi ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe ko ɗiɗo tawtuɓe on ɗon tañere ɗum ene yaaji e hello mabɓe jeegom e nder nden jayde witende Stade Quotidien. Lorokor ko ɗon guddirten jayde meɗen e oɗo subaka hannde nden jayde ne wayno ari koye on fenêtre fuɗɗade puɗɗugol rassemblement des Lions ne wayno ko ɓeɗo hesɓe ɗiɗo noddita gam lomtade Fodé Ballo-Touré e Mamadou Lamine Camara ɓen goni Mikaël Ngor Faye Rasoul Ndiaye kamɓe kala ɓe tawti on ɗon gonɗon wero ɓe mbi ko Fodé Ballo-Touré waɗama forfait kamɓe Mamadou Lamine Camara caggal ne gañi ɗin konngudi ne jaaji e hello mabɓe nayyi e nder nden jayde witende Lorokor. Garaten koye commentaire ngal ɗon natal odia no goden wadde kala subaka e nder roɓino jayndeji meɗen jaynen koɓe la tribune ɓe ina wayno gaddi natal ɓe ganduɗa ɓe ko candidat ji ɗi on ɗon dessin mo ganduɗa kam tigui woni Oumar Diobbo so hemnaten ko ɓoyata ɓe garti e ko yewiti e ɓen ɗon ɗin candidat ɗi ganduɗa enen jogui drapeau ji tawi moni foof walla mbiyen nin jogui pancarte goto foof ina haala hen ko yewiti e miijo muɗum ene wayno jooɗi hakkude ɗo ko Khalifa Sall ene gasa tawi on jiitangal ɗon natal donc ko ɗum natal ngal ganduɗa ngal ne sifo ɗin candidat ji moni foof tan ko windi e nder on ɗon pancarte muɗum to banggue Amadou Ba o wi ko mone on ɗon mone kesso waɗama ko ɗum diffamation la guerre des lettres fait rage entre eux ɗum noon ko Khalifa Sall woni wiide noon ina jala ina firli hakkude mabɓe malheureusement on jiitangal ɗon natal Amadou Ba wi noon échec politique de la jeunesse noon mo ganduɗa kam tigui woni Bassirou Diomaye Faye wi o wi ko déclaration patrimoine ɗum noon woni ko artu tan e ko yewti ko e fannuji kewɗi ko wayno ministre de viande Jolof Dara en tout cas wini walla wine waɗa créé on ɗon ministre mo ganduɗa ko kalfinaɗo gueɗe tebbuli on ɗon wiite ko Aliou Mamadou Dia saabi janenkoɓe mbaɗi on pancarte mbo waɗi hen goɗɗo garɗo e ko yewtinde fannuji ko Anta Babacar Ngom on ɗon wi ko sembitinde dendagal industrialisation leydi meɗen Sénégal en tout cas ko ɗum pancarte uji ganduɗa ɗi janenkoɓe ojaɓe on ɗon dessin ina kolliten e ko yewiti e nder jayde meɗen e oɗo subaka hannde musidɓe tedduɓe ko ɗo wuddi robino men jaydeji e oɗo subaka hannde Allah jarama on jarama. Amadou Moussa